sababu dendal do hande ko yubinde kolol jeedi bi wolmaande taare yewtere damal gandal yewtere yaltore e haalirde goddire FM cabane jenaay jeeto berego ngollo kolol non eden baye wiide dañi wune sabu bandiraabe bundun ko fofu njalti tawtraama kono kadi eden gandi hilifaabe men to bangel le ñongol ngari tawtraama alaji abou ndjay muy ha tono madina gounas alaji hammi amadou li muy dakar alaji ibrahim saidou dia e seteji kala mon hen fofu addi ko seteji molanaabe molnaadi mole ngam tawtrede ndedo yewtere ni ngadda ko kolol jeedi bi won kono ko buri en welde hen ko tobbere nde nonde ardi e saha mum ni woni dendiragal ngam nyimdude jam e nder rendo no ciernaajo alaji hammi amadou li uniri ndedo rogere ha bandiraabe fof dañi hen nafoore wadde en gandi hande o so tawi en kuturima dendiragal hay ciadele gote mbadata e nder leydi ndi hay ciadele gote mbadata e nder rendo men wadata e gurede wadata hay nokku sabu ndakete dendiragal adno dum ni ko ngam nyimdude jam tugnaade ko haali ko adno dum ko ngam nyimdude jam wadde en gandi enen fof hande den poti wattude hakkilaji e rango go faade e rendo go ko mbatten hakkilaji men ganden dendiragal ndake ko jogitaade ndi ganduda hande o sen kuturima dum tan en polat to hari fitinaaji fitinaaji nyifat ciadele nyifat rendoji kala no mbay wonde sen kudurima dendiragal ene way itude do ciadele sabu en nani ciernaaji ko haali hen en laptino feewi temo eren gandi paden koy sumgoji hore ju leydi senegal warato no gasi joy cholte wala le 25 février pado nati wudude on saha eren gandi leydi ndi ene jibino dumunaaji ne benni do kono non holno mbadeten ha kudoro den dendiragal tiafren dedo sadende tegadi ene gas hande ko mon fof nayi do so tay ka pullo ada miijino jango jam habde e jola sabu bolle puyde ma wi accumi rento ndake so tawi ka sere sada miijino habbe pullo wala pullon miiji habde sere ma wi aha minen ndake min potani habde te to imito en woddi sababu cubugol tobbere nde ko andude eden pay e subngoji kulbinidi kulbinidi dum non sen kuturima dendiragal fof kadi bennade jam alaji hammi amadou li haali nane wonta yimbe be wala landaji di gonta e yanondirde ko minen bayon ala ko minen bayon min pi on ala on piyani min on gujjude e ko nandi en e ko nandi en fofu wonta jame jalede ko dum kadi nyaagiden nyaaganden senegal nyaaganden afrika aduna fofu dum non ko weltanade bandirabe yettude be kambe kala jaarde be kambe kala so wona onon amadou jibari susa ngembanade dum do e kala to min jehi e wonbe ngamda ngitti balle mum ngaddi be mi anda be mi meeda yidi bundu ko be Allah jaara mon jaaram ko Allah jogi njobdi yo Allah yobon ene gongdi ko Mamadou Samba Diop baba leñol wiata leñol wonata ha sidi ko seeda yalkal tampanden leñol ngol so tawi leñol ngol yobbi dum do fof seeda yalkal do dum non ne beyda en sembe ene beyda en pellital ene beyda en darnde ene beyda en hankadi jamma nyalam burde gollande leñol ngol dum non Allah jaara mon jaaram jaandi yankobe fasirabe Allah jaara mon jaaram hay goto mon yobaka do